هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما ابدا الى يوم الدين. حدثنا اسماعيل بن ابي اويس حدثني مالك عن هشام بن عروه عن ابيه عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الله لا يقبض علما انتزاعا ينتزع به من العباد ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فبلوا وأبلوا رواه البخاري. إمام بخاري حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثني أبي أوي محمد بن عبد الله الأنصاري ويتيمو تاردو قبلو ويالوم النبي جمان صلى الله عليه وسلم دي سارو قرنالو تقلي ناجتتو أوي قبلو أنا سمن مالكين ana sahabo jodo sey goddo wi'a ay malik imam malik do kadum baba mako na laru deyno o jimbitiri dum de o boyi nanugo anas sahabo jodo inde baba mako malik den malik en bo pad wala mo andi sey imam malik ngam man sey o wi'a sahabo jodo dum bi imam malik to awi muhammad ibn abdullah hado bo yonki yahwan famugo dum annabi sallallahu alaihi wasallam be saro gurna do takle man ko wartiri mo hado ha do hales ha ko mi bukhari do badi to wi hadathana muhammad ibn abdullah do si awi al ansari hadathani abi o wi baba ma ko yettimo ay kanko do Muhammad ibn Abdullah al-Ansari yudo olo janga ha Humaydu Humaydu no
Abdurrahman ko atawilu do amma hande o wi haddasani abi baba mako manon yettimo daida wato imam bukhari do no ibnu hajar waddiri ha deftere mum o wi o leni o tawi imam bukhari do wallini deftere mako do da bakatuji joy yakeji joy aran se o tawi bukhari do odo janga sheku en mako mawbe bo buri yerdugo do ha tabi in ko en be jangi kanyu wadi ma atawa hadise jifere hakkune mako be annabi jo himbe tato laru himma o wadi himma o dari o nyori ha o ye o jangi ha mo jangi ha tabi in kejo hadise ji man kanyi kadi seddo akullu ma qallar rijaluhu ala wabidduhu zakalla dhikan nazala himma wadi ha o jokki muhammadun abdullahi o jangi ha modum muhammadu bo do janga ha humaydu bo do janga ha anasun awi haddathana muhammadun abdullahi al ansariyu akbarana humaydun anna anasan akbarahu anna rubayya bintan nabri kasara saniyata jariyatin fadalabul afwa dalabul arsha to ngamman o wi o tawi deftere may do yakeji joy dabaga aranni bukhari do janga ha be jangi ha tabin ko en bana muhammadu ibn abdullahi al ansari o jangi ha humaydu den makiyum do ibrahima o jangi ha yazid ibn abi ubaidin bahakum no makhladin abu asim kango ma o jangi ha yazid ibn abi umaidin be do be pat be tabin ko en aido wa iti on haburi sembe den bukhari do o jangi fahin ha ubaidullah ibn musa ubaidullah ibn musa do kanko ma o do janga ha isma'il ibn abi khalidin o tabi in kejo den o jangi ha wato abu nu'aymin do janga ha amash dum tabi in kejo o jangi ha khalladum no yahya do janga ha isamnu rahmana o tabi in kejo o jangi ha ali ibn abi ayyashin do janga ha jariru o tabi in kejo o jangi ha isamnu khalidin do janga ha jarirum no usman o tabi in kejo ton abaga aran ko buri marugo daraja ha deftere mako ibn hajar wi o tawi de o jangi ha mudum do wobbe fere be do janga ha tabi in koy den wodi wobbe fere bo fahin bukhari man jangi ha mabbe be jangai ha tabi in koy amma be wadi zamanu be tabi in koy man bana adamu no abi yasin en jangata do na konde o wi haddathana shubana adamu no abi yasin haddathana shuba haddathana qatada an anasin anin nabiy sallallahu alaihi wasallama adamu no abi yasin do wadi zamanu be tabi in koy amma o jangai ha mabbe bukhari jangi ha be wadi zamanu be tabi in koy adamu no abi yasin abu musirin sa'idu no abi maryam ayyubu no suleiman be do don der modi be bukhari be wadi zamanu be tabi in koy amma be jangai ha mabbe bukhari kadibo olori o jangi ha be wade zamanu be tabi in koy amma be jangi ha kibaru tabi'ina halali be wade zamanu be tabi in koy amma be jangi ha tabi'ina o wido bana suleiman ibn harbin en gutaybat ibn sa'idin en hamma nu'aym ibn hammadin en ali ibn ibn al-madini en ayatun min ayati llahi fil hadisi en o jangi ha ahmad ibn hanbal en o jangi ha yahya ibn ma'in en amirul mu'minin fil hadisi be do be fuma be isaq ibn rahawayhi en den abubakr ibn abi shayba den wato usman ibn abi shayba be do be fuma be jangi ha kalale lati be tabi'ina den bukhari man lori kadibo o jangi ha be o wadi zamanu rufaqa'uhu fil ilmi
nane ma yi andal katimidata ko hatta an arba'in li arba'in wal kullu la yatimmu illa ma arba'in ala bi arba'in hana alayhi arba'un ala bi arba'in min ba'diha wa tatari arba'un li sabri ana mukramun bi arba'in yusabu fi akhiratin bi arba'in o jangi habe o jangidi bana irum wato muhammadun yahya az-zuhli en abu hatim ar-razi en den o jangi ha muhammadun abdurrahim sa'iqa en kango o jangi ha abdumnu humaydin en o jangi ha amadumnu nabri be do kabe fu dum sobirabe mako be o jangidi den o lori o jangi ha latti be fukarabe mako ha duubi be isnad fu Abdullah ibn Muhammad ibn al-Amuli en o jangi Abdullah ibn Abil Ghabi en o jangi ha Hussein ibn Muhammad en wato be do kam be lattake dum fukara be mako amma o jangi ha mabbe ngam ta ida jangirde ala tataku atimmududo ha andal seto a jangi ha be burata ma a jangi be be a fotata a jangi ha be lestata ma den atimmida defte godde fere do to na a lesti a jangi ha fukara be ma kam afa mata de warta sai ado jangira de jangirde fero to a jangir deftere jangirde fero bo a wattano a yidi hamare mo jangi de janga janga nyori jangi do o burete wadugo no o yidi gam man sai a lesta kadi irum ma wara tazinul waradati en burda en burgel bindi en hamziya en irum de do sai da dabiti fugarabe gam de a wari no a wubbi to akelesio arabe deli en a fai don wodi wonde fere bo badamasi wobbe fere anda inde mare ma irum takriba e do na la la akhdari artirina ko ismawi irum takriba e do pat goddo a tawa anda ta ko seto lesti ha fukarabe be jangi man do babbe fere bo to ayi se a tawa kanji on woni defte ma de be fudirta goddo fere a tawa ishirini a do fudirta be risala to ayahi amauni naimo o wiya 20 ya be risala fa o jangata 20 ya do le jangini dede kala ko woni ha qur'ana pat be wi salata ko bana aya je jedi jonna no be wirta ha gawe man do to a jangini atimmini ni mana qur'anu pat a andi se aya je jedi dana anda se to atimmini de be lini ma qur'anu man on taon a mofti be a jodi kadi qur'anu ka timmin do fannuji do pat man do wadi be mare Acu mo jangi 20 ya 20 wuya 20 dadi ya adibu Allah beddan mo yerda o wi wakati o wi ado bo o wi jotta wakati lo jodi man do wi jotta dubi 30 ko o fuddiri moftugo himbe o jangana be tafsiru daga o do mari dubi joyi o do janga o wi ha warugo wakati el man jotta ko fuddiri moftugo himbe o jangina be tafsiru bo wakkati el mai o wi dubi 30 o wi amma ha jotta qur'anu do saloramo den an bo aya mem 20 ni abi atimini ko ni amare adu yara akdar ma jotta modi bo an ma to be wi ma modi bo ni warta dum habre to dabag an bukhari do wallini ni deftere mabbe do banni on be walliniri dum amma jotta si atawa goddo wartai bukhari go kayere on yehi warti fahin deftere de adarata a huda ko debbo bangay fa ngam bo wi koydo lo hoydi o do jogi mafiji o do vifana annabijo de go bo hoydi o do sanchana annabijo gasa do nde o yecci modi bo mako wi mo o bokkanay annabijo daga to fewobe daga wakkati el mo jabbiti hala banga banga ma dole on to latidi na ilmu yusbahu baina faqizai mar'atina to ton andal mai pa hirsete ay den bukhari do dago sabiyu bingel pedel o durusi hadise dubu sabain sardan fa na a ho a se da hado salora ma ya hado a ho a wudita darafu hadise hado ni a ya hado ba ho a se ra hauta de wala be andi hadise to amaji man ma ayya be do dimba ko e nanon fa hadise dubu sabain do sardan do tokotiri to o ho yo darata se to yoti dubu sabain ma doka daga o sabiyu bingel petel wala dubi 30 bingel
den yahi deftere do nde o wadi nde o timmini nde fumare na way o ho inde o wadi ka jangingo himbe tan ko ma bo a o wadi ka wancin go defa der gure a a nde o timmini nde do se o ho i isaqum raha wayhi sheku jomako o yaran dum de tokkiti de daga aran haraga nde timmi o wi o yerde kala ko ni amare do patchaahi dum ha de fodde andal mako ha dise o hoido yarani Ahmadu ibn Hanbal tokkiri daga aran haragare Ahmadu ibn Hanbal wi ko kurasana jodi meday wurtingo bana Imam Bukhari man o hoido yarani ya yamnu ma'inin amirul mu'minin fil hadisi o wi jungo mako windi hadise million nde o mayi sende be hoimo be wallini mo bani Hashim min ko en lenyol annabijo be wi be yerdi o do be ho amobe yara be wallina mo do leso annabijo be yiwa mo hakkin andugo hadise ha Madina bo Bukhari ho inde hokkimo o tokkiti o tokkiti ha o timmini o wi wala ko yi ha mare se hadise ji shahidi o lori o ho inde o yarani ayatun min ayatillahi fi hadisi Ali ibn Abdullah al-Madini kango Bukhari wi mere joda ma yeso Modibbo yawna hore ma ko sedo jodi yeso o do man amma o hoyi deftere man o hokkimo o tokkiti de o wi wala hadise ji o yi hander mare koyna hadise ji shahidi de duniya ro kala Modibbo ha duniya do jomu andal pat sede jodi tokki Bukhari man de be tokkiti be wi be yerdi de hadise ji shahidi woni der mare to se Bukhari man jottaka o wi wakkati o jangan no do o andaden iraabe mako julbe ndika o wancha himbe andamo nde o ummi o yani Samarkanda yottugo mako Samarkanda be mofti had modi be hadis wato temere nay be mofti wara jarriba mo wodi ko andi hadis na ko anda modi be temere nay be mofti modi be temere nay do nyalde jeenay be hokkibe be do Bukhari be jama mo hadith onde fera der hadith seto be yandini mo nyalde jene jemma benange be do habda wala isnadu sakko ma hadith be bay ha isnadu gotel ko hadithol gotol ha Bukhari anda nyalde jene do pa jemma benange be do jama mo tan o sankiti be ton o sali o nasti Basra daga nastugo ma ko Basra kama se be wadi goddo do woyna do wancha do mofta himbe hande Imam Bukhari nasti Basra Imam Bukhari nasti Basra kala mo mari haaje jamugo hadisol fu wara jamamo be sede be do banni ha Basra go pat mato tiri o nasti Basra den be jami mo be wi o joda o jangira hadis man o wi o yerdi be lori be wadi goddo matini der Basra man gabadaya Bukhari haban majlisa o jodan o jangina hadise nyande kaza kala mo nanata hore mo fu yaldira tondo sende be mofti modi be hadise dubu gotel modi be dubu be mofti wari tarimo be waddi fuka hau en andu be fikku olina hadise wurtina fikku wari be tarni babel man be joddi be Imam Bukhari be sayyida inde be jodi o fuda e maylisa ko arti wi gobe ni o wi ya ala Basra wa ana shabun wa gasaltumuni an uhaddisakum min o mi derkejo pamaro amma on padon mofti on wari on wi on yidi mi jangina on hadise amma wallahi la uhaddisannakum mi yeccan on hadise ji di mi jangi haleddi modon don andadi non non man wadi o jangini be hadise ji di be anda be wallini daade mabbe be fu addon be do tan mo be sallimi be wi duniyaru fu bana mako wala nde o fotti be muslim jomu sahihu do wakati muslim do zamanu mako wala wala modi bodi se kanko amma ne muslim wari fotti be Bukhari muslim wi wa gad wa ashhadu an laysa fid dunya misluka o wi o sedi o tabiti ni duniya do fudirde be mutirde bat wala bana Imam Bukhari wakati el gotel tan o yoti di be mako fa o wi Bukhari usani acca mo tokka hebbugo kosde Bukhari man be hore fu ya ustaz al ustazina wa imam al muhaddisina andi mawdo nato hirliti gonga do tokka tan to Allah hoidum hokki ha goddo do ko o moy tokku tan an kam a hisi ko dume Allah warjete boko a yidi fu muslim kanjo en jangino kanjo bangti mo ay ndo tokki Bukhari do
sai Allah bangi daraja mako amma be burata de andugo hadise do waagi wobbe bonde sali tokugo Bukhari me be yawni be buray Bukhari man andugo hadise sai Allah nyifi be warti andana tabe sai Bukhari tan to anani Bukhari bo sai Muslim Muslim bo teddini Bukhari man ta atamma kambe on tan ko burata be lawa moda do ha der modibbe man amma de Allah bangti Bukhari Muslim bo tokki to basra go o timmidi be mabbe be ujunere be habdi be mako ha be jamamo hadis hunde fere ner hadis be do amo salori nono acciri basra o dilli o sali se Baghdad o yotti Baghdad kam jotta kam na iya basra kam ko be wadi moni ko o jaliri be ha basra man do be hoyi hadiseji isnadu hadis shamin keji be hori ha iraqin keji be hoyidi isnadu hadis iraqin keji be hori ha shamin keji be hoyidi makka be hori yaman be hoyidi yaman be hori madina be hoyidi madina be hori makka be jillindiri be tabbe rufiya yeso mako so ummi o dari o bi jone heba yam hado wala hala joda joda jotaka se umma dara o ummi o dari o lorni didi padmaji no di woni be sappani moton o sale o nasti Baghdadza Baghdad do on be waddi hadise ji temerre kambe kam a fotay a jama modi be hadis no be mofti do ka wala limgal ando be fikku no be mofti wala limgal amma be hoyi hadise ji temerre be sanji hadise ji man be ho aragare be ho ra ha aran be ho aran be ho ra ha aragare be ta isnado be ho ra ha do be jilla be jilli be hokki himbe sappo ya jama mo arande jo ummi jami mo ko a wiata haro hadise ul kaza do soggi hadise ma yati mi o wi o anda hadis on didabol Bukhari wi anda tatabol Bukhari wi anda o jami Bukhari nayabol wi anda gorko arande jo han hadiseji mako sappo do pattimmi Bukhari wi anda to o wi o anda do modi be hadise laari dira be mosa be jala o anda himbe Baghdad on o anda himbe Baghdad wo yehi Basra o yehi Samarkanda o yehi Iraq o yehi Misra o yehi Sham o yehi Hijaz o anda himbe Baghdad on to be laari diri be dimbi ko e be jali fuka hawo andube hadis wodi be biata fuka hawo kambe be anda anwani do amma kala hadis la joni fu be andi ko gol nufata to kambe on fuka hawo wadi be tarni Bukhari to Bukhari wi anda famo be fuka hawo en go se be dimba ko e kambe bo be biya lalle gorko do andi hadis be do wi yo anda e bo wi yo andi sappo jo arande jo do waddi hadise je mun sappo ji go pat timmi Bukhari wi anda didabo ummi dari jami mo hadise je sappo o wi o anda tatabo ummi dari jami o wi o anda nayabo ha himbe sappo go pat timmi hadise ji temere timmi yotta ka be gasni o anda adibo wi ko buri holnir go be na lornu go hadise mangam be andi hadise ji wakkati o yahton don hadise dubu temerre shahidun woni a hore mako dubu temerre maqufu woni a hore mako dubu temerre mursalat woni a hore mako maqdu dubu temerre woni a hore mako walan watta o wi o andadi amma ko o holniri be kam de be patbe dilli be jodi nyande man o yi Baghdad o joni gorko arandejo mo arti wargo jamamo inde mako joni be inde baba mako hey wane bi wane hadisol ma arande wol gol arti jamugo wartiri o tokkini gol o tokkini ha sappo timmini do na isnadu magol da isnadu magol ko waddi do na mannu magol da mannu magol ha do bo na isnad o wadi kacha kacha be sappo di arande di o tokke di banno o do may jamiri o timmini o joddini di sera o joni gorko didabo inde mu be inde baba mako joni be do be fu be wi ndaw me dai wargo to andi be do kam do ka se karama kadi den jotta goddo joda do wi'a fenkete Bukhari wadi ni na kam bo wi deftere mako do sahi defa duniyaru modi don hauti andi modi be boko yotti be lure wala ha yotti modi bo sedan da modi bo fu ngam ha sadaku yotta to ni modi bo wadi e be yara e mokotu be yonata modi bo ya haseda to yehi o wi'a tiggemo heba fukarabe mako sankita warta kan goda marata puke man o vila izarfu o yato kam to kanjo adi modibbo sedanta modibbo ngam man be wi be'i ramde wato modi be buri ramde bewa hasadaku nde do habbi hato nde do bodo hato
ande wato wari sali babal do to insha Allah wa beelo habido atawan di irtan babal man de do woka do hura do diwa on banande ato way memi de waman do ha sada ku wayinde do wadantande ato to ngamman modi be duniyar on wari wi hadise ji mako do shahidi be itti sada ku be jobini hato be wi yerdai be ko waddo ma be wi na hadise ji man tan fa hande deftere mako be wi yerdai do ma be liñi be wi hadise no gaso be tawi na shahidu hadise dubu jenai be adiye chapan e jetati e didi hadise no gas on tan abi wodai do ka koni to accino dum kanyum man ma imam suudi fakam nara biha na fakam nara biha nasira ko kanyum ma wo be fere wari jodi wi onon on famay no gas man ma nda ko nu fata doka bukhari be wi wodai mai be idamu man ma be liñi fa be wi hadise no gas on tan lafudi kanji man ma adibu be fere wari tappi ko ngudi mabbe man kaddo neftai to ni o walleni ri kaida deftere mako abu hamza wi kanko ko o jarri bi hadde fere do o laari deftere bukhari do ho inde kala de sadende memi mo wodi billa wodi ko damata mo fu se o ho ande o janga hande timma o wi sadende medai hebugo mo janga bukhari Allah untanay mo hajama kala ko dai mo fu kayro no ho ata o wi ngam annabi jo on mi deftere man bukhari dum deftere mako qur'an dum deftere Allah annabi jo bo deftere mako def sahihul bukhari o wi kanyi wadi kala ko damata mo fukan go bukhari man ho ata o janga to jangi haje hubi wodi sheikhu je wiata asiluddini o wi o jangi bukhari don de temerre bene no gas janga timmina faade temerre bene no gas o wi o mele o janga bukhari ngam haje mako be haje tana mako Allah umtai haje man warti to ayetti ayarani mo kugal do ayi mbitiri mai fuddi daga nane on na jotta dum fuddi sunna on daga boy ma mbitiri man fuddi na en jangi daga Abu Sa'id al-Khudri na kambe mochiri be Fatiha na Fatiha do marra joy o jangi o mochi nyawdo yambiti o jabi tokkere bali tokkere bali marra joy o jangi amma noy mo do ka o jangi on mo jodi windi buray mo torrana amma jotta sey goddo winda na e ma Fatiha on marra chapane nay e go o yaran si a huwa nera duburi a hokkamo marra joy be jangi tokkere bali chapane tati do hokki Abu Sa'id al-Khudri en do ngam ko wadi non do a andi no be sorata Fatiha marra gotel alumo na panda to ngam man to waddi faadu hunde do kude sedda kam Fatiha do to di marra to di Qur'an mai marra sedda cede ka se duula jango mara na shaada o darna kude ma ko fu kam go bo ko hoosi to wada himma hu anama ngam to cede do haji ba mallum do to insha Allah ko atammai o janga na ma fu o janga na ma ko irum zainganuji ma goddo ida janga go goddo do wandata do jangata o janga dum dum fu majum o andata ma o janga haje si atake huba jotta o hoyi habbere nera dubu dubu do ni ba habbere wore o resi ale sallaya o hoydo o resi ale o jinni dan do dari wallahu ghalibun ala amrihi wallahu ghalibun o do dari se o janga na mara ujune sappo didi o somay o do nana woko yaabi hale dido ay amma o adubu tati a hokkamo tonado edi hajja wara salande didi tati o joina dasbul goldan amma ayi ujuneje o yaabi do madam salande sappo falata dum ma o do tappa lisafi be do man ngam si atawa hajeji ma hubi atake to o do wi be jammi mo dum on hanko tommu dum on o mari asilu dini man do derdi ko on yecci himbe sirru ma ko man jamalu dini be jammi jamalu dini irum tommo dum asilu dini do mari kulni dum ni kala kuude be yarani mo patto torani goddo Allah ni Allah jaba do se o wi be Jamaluddin wi ay kanko wala sirru ko buri bukhari deftere bukhari do to goddo yari haaje mo hama ko ni kayre o hata tan o jodo janga mo hatima haaje ko irum dum se huba gamman kayre do dum jalbu on masin
matan da a heba be isnadu do buri ta hoy matanu mai tan a jangi bo do bo dede jotta kayre do bartunde matalle a yiyanu yakeji ma mabbitirta atawa jotta do yila do hayakeji man fa wara dara to a barti do se do be jomira ma hado be jomira ma hado be jomira ma hado a se a barti on zarfu mare on do wato jalbuji mare on ummata jota taskite o larato en barti en do jangade do ayano jalbuji notirta taskite bo to ngamanni kaida mako to aidi haaje ma huba do ho unde tan yo jodu sa wawa tokkuto hadiso la hadiso la hadiso la hadiso hadise dubu jenai be chapai jenati edidi den awadi salatu tan do annabi yo dubu jenai do ka accu je alorta toggita fa limgal bindangal don dubu jenai be chapane jetati be hadise be salatu didi awadi bukhari wi haddathani sumama anna anas radhiyallahu anhu haddathahu anna aba bakr radhiyallahu anhu kataba lahu windanimo allati amara allahu rasulahu o windi haderol ko allah umri nulado o wi waman balangan sadaqatuhu bint makhabin walaysat indahu wa to zakama kon olimi hagelodi o tawi zakaman heuti ko ittata bi gamga o hokka zakka denga wala hama ko e minoto bahana yi a itan di wala se asoda ko to bukhari wi hado to nini bintu makhabin do wala der gelodi ma wa indahu bintu labunin bi bire gor wato ndewa do hama ko se o ho anga kangaman o hokka ay ngalo ndubu mari bintu makhabin kam bintu labunin modo mari dubi didi to ngam man se a ho anga dubi didi man a hokka fa inna ha tuqbalu minhu bintu labunin man onbe jabata min higgo e mako amma sayyidina abubakar windi hadere wol o wi wa yudihi al musaddiqu 20 dinaran dirhaman sa'i jabo zakkaman do to wadi o tay bintu makabe marnga ndubu wala hama kanga on o ho anno se o tawi awala irum maga se o ho anga mari dubi didi der gelodi maman se o ho adirhamu no gas o hokkitama canji jotta kam e dede ko nga burdi nga to man do se o hokkitama canji lutti do to o hoyi bindu labonin do ni al tokka jabo zakama canji se o ho adirhamu no gas o hokkitama an dokkudo bintu labonin man do den aw shataini ko o wa bintu labonin man do o ho abali didi o hokke o biya ay bal didi do on bintu labonin be burdi bintu makabin ga wala man do hokke bal didi fa illam yakun indahu bintu makabin noyto bintu makabin wala der gelodi mako ala wati ha do jiha zakka dede ko fallidina do mako amma wa indahu ibnu labonin bibire tega ngorga do ha mako to fa innahu yuqbalu bintu ibnu labunin man se jabe nane kanan dewa yuta bongorga on war o jabo tawi se o ho anga kanga fa innahu yuqbalu minhu ngado jabe ha mako walaysa ma'ahu shay walaysa ma'ahu shay'un gima ay masaba ba hanifa go nane kato hoyno bintu labunin dewa go hokkaino mo bali didi canji hokkita jomu gelodi jotta bo tay bintu makhabin wala amma ibnu labunin don gorga toto o ho inga do se be wada ga be qima ga be bintu makhabin maranga dubu dubu go se be tawi maranga dubi didi jotta nga fotan be nga o ho anno tawai maranga dubi go qima maji fotay kal to ngam mai wala ko kata jomu gelodi ho aga kangatan udilla Bukhari wi haddathana muammalun o wi muammalun yati amin kanko fuddire ma wodi muammalun e saqa wodi muammalun e habin wodi muammalun abdurrahman wodi muammalun abdurrahman as-saqafi wodi muammalun fablin al-jazari wodi muammalun wahabin al-makhzumi
den muammalumnu hishamin al-yashkuri al-basri odoman kangol shekujo bukhari be do kan don muammalu el modi be hadis amma bukhari jangai hama be fat sai muammalumnu hishamin al-yashkuri kangotan o jangia mako muammalu bi haddathana isma'ilu isma'ilu jabi hadis an ayyuba ayyuba jabi hadis an ada ibn abi rabahin qala ada'uwi qala ibn abbasin radiyallahu anhuma ashhadu misadi ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam owi osedi do nulado la salla qabla al-khutbati faraa annahu lam yusbi an-nisaa osedi lalle annabi juli yeso khutba nayi bawo do be wayliti to liman wari se khutba ton den jula amma abdullah ibn abbas wi o yaldiri wakati annabi juli yeso khutba o yi annabi jogo faraa yi annahu kan lam yusmi an-nisaa de o khutbi o timmini se o gasni lalle khutba ma ko do hande roobe nane khutba man fatahunna si annabi jo yehi ha roobe go wa ma'ahu bilalun nashirun bilal lo banti sankiti wa to thawbahu koltal mako fa wa'adahunna o wazi roobe go wa amarahunna o umri roobe an yatasaddaqna no be sakka o wazi de o umri be be hokka sadaka faja'alatil mar'atu sayde bonati tulgi do sakkina to itti de de ko hokkata man do se sakkina ha limse bilal go ay limse on be nyobba sera jompa di non be jabira sadaka ka na kifneje dum mere do ka irum cede kidde do kana takkal tonna to wadi wadi o do yewi hifnere man do to o ye o nabe do sokka de nina to wadi duudi ayya be wadi ni sokka to dede haa o yewi hifnere do godde ya fala do amma no to wadi jompa ma ko ni babilal wadi don sunna kam o wada jompa ni wonko takkata na to yehi ma o yoftan on ay to amma do wara o wada ni to bamti hifnere so fiande ha je masin kadi jabo zakiru bodum o jaban hadiana amara hunna ya tasaddaqna faja'alat imra'atu debbo senati tulqi do sakkina wa ashara ayyubu sappi ila uzni fago e nofru mako wa ila halqihi o wi debbo to wadi ni se itta yeritan goljido na cede dum mari ko itti ni so sakkina limse bilal wadani o itta kodollo kanyuma dum gol fa sakkina atake jota na ayi roobe do ka be buri dotti no ma nuddi ru ay to be wazi jota do se atawa ka atake tan be nasi to amma saatu go man burna fu to ayi dum da fulo roobe man do andotti en man be hebata dum to yi ado yofi ado hokki hokki na kango ma banni o wata ayi dina debbo ka do jongidi fago e dina gori ko ban ko a watta fu se atawa kango bo janga goddi hama be wadi ka ittugo be do rufa ha limse bilal go bukhari wi babun la yujma'u bainal mutafarriqi na hado dabareji be woni urda fu jotta hado bukhari walleni babol do hala mallumen irum modi be mari dabareji ala zakaro babol do mabbe be wobbe fere be modi be man jangini na wobbe sobiri be modi be man kodo yiyano modi bo watta kango mawdo wada non non man bukhari wi la yuma'u baina mutafarriqin amo bata ko hunde sankitinde o do lomari bali imam malik fasiri dum mu wada ha mu wada ma ko wi o do lomari bali 40 o do mari bali 54 o do mari 54 o do mari 53 be pat bali 54 be mari jabo zakabo wari de be nani habaru se be jami modibo se wi be a onon do bat ay bala bala ono kata zakamon amma mi hokkay on dabare hawte bali mai pat to on hawti di patum hokki goddo goto warte bali temerre be bali no gason bala ngota on tanden sai hota nay dabare gona o jangini be to be sendi di bali chapane nay do komoy be ho e bala bala mu bala bali tati
to be hauti wati temere be no gas bomba la ngota be okata mo jangini be dabare do man to ngam man daga hado wagginore wari wala yojma o baina mutafarrijin woni to ne senditinde be hautata ko ne ngam be dogga zakka den wala yufarragu baina mujtami'in to bo be hauti be detra be do mari bali temere didi be bali didi Imam Malik fasir do mamu wadda bali temere didi be bali dido bali tati on zakkaman nde be yi ito zakkawari sa'i jabo zakka yotti se be jami modi bo wi be e non watta kam sendite bali man le didi to on sendidi dido bali didi tan be hoata on hisi bala ngota kam to do ma dagata ko haramun a sendita hunde hauti nde ngam on usta zakka on hautata hunde sani sangitine bo ngam on usta zakka wa yuskaru do inne an salimin an ibn umara radiyallahu anhuma anin nabiy sallallahu alaihi wasallama misluhu amma tamribun talibun bisingati tamribi wa yuskaru do inne on be wi banni an nabiy jowi do hadithul mashahingol amma na do shardi bukhari so waddiringol banni do sakiri o dilli بخاري يحدثنا محمد بن عبد الله الانصاري يتيامي قال حدثني ابي عبد الله يتيام قال عبد الله يحدثني ثمامه يتيام ان انس رضي الله عنه حدثه يوتيمو انس وي ان ابا بكر رضي الله عنه كتب له ويندني مو انس غو ديرول التي فرب رسول الله صلى الله عليه وسلم Anas wi Sayyidina Abu Bakar windani mo derewol ha ko hondir derewol man do de farillaaji no zakka itirte Sayyidina Abu Bakar windani mo daanu annabi jowi daanu annabi jowi hokkimo o windi do der magol Anas wi wala yujma'u mo batake baina mutafarrigin hakunde hunde sankitinde haramun goddo mofta hunde sankitinde ngam ustaz zakka wala yufarragu sankitake baina mujtami'in kashyata sadaqati ngam huluki zakka kadi zakka bali on ni yaha ha bali temere didi be bali didi on ita bali didi ni do fu bali tati ni do fu se goddo wi'a tati do hande be wa tati se be wa didi on eh nayi do ka paddum on den bo ko a ho a ittata do a itti zakka do a itti haqi Allah warjete bar jari be ko a huwi man fa naway kanyino dum sali mere ba bukhari wi babun ma kana min khalidaini fa innahuma yatarajaani bainahuma do bo be do hauti dabbaji mabbe man babel gotel sa'i wari kango ka wala ko wanni moto wari o liman tan nde wari o limi o limi o limi se o tabi bali man di fuma di chapane nay on se o hoyi bala ngota tan o dilli to mo be ho ani bale lo al hali himbe dido mari bali man o do mari nogas o do mari nogas se wari be hauti babel gotel ito zakka de wari se o wari o tay bali 40 be fuddi wi goma minon dido mari a wala ko ani min ka 40 tan milari hoyi mo ho ani bale lo se be lara be da gima balel man dubu noy bala mai a dubu 40 on to se ho a dubu no gas o kita o to kadi ala man sali be jilli dir be wato se be senda o do man be wada dum be sawiyati be fotuki kal tunde be dido fu bali no gas no gas o mari a to do mari 10 e 5 o do mari no gas e 5 bo to aina be wada dum kashi 3 o ho a kashi 2 o bo azire mo be ho anifu to be ho ani mo mari kashi didi on ma hasire on tan o do hokkiri tamo sei be fota kadi wa qala dawusu wi da imamul yamaniyina wa ada'un be ada'u wi idza alimal khalidani amwalahuma be do andi ko be hauti man ada'u do ada'u no abi rabahin gofa ngam kabbe mabbe dubbe gamman ha tay bukhari yandini inde goddo fu o wi'ay ma asala non wodi ko woni haton on
be dubbe amma be jande do ka andaado man on o do mo andi man kanko on luttube be ato wala der ngam ada umnu Suhaibin wodi ada umnu Suhaibin wodi ada umnu Ajlana wodi ada umnu Abi Alqama wodi ada umnu Abi Marwana wodi ada umnu Abi Muslimin wodi ada umnu Abi Maimuna wodi ada umnu Farrukhin wodi ada umnu Qurra wodi ada umnu Qurra wodi ada umnu Udarida wodi ada un Al-Hudalli wodi ada un Al-Qurashi wodi ada un Al-Makki wodi ada un Al-Thaqafi wodi ada un Al-Laythi wodi ada un Al-Hilali wodi ada un Al-Madani wodi ada un Al-Basri wodi ada un Al-Kufi wodi ada un Al-Karkarani wodi ada un Al-Amri wodi ada un Al-Shami wodi ada un Al-Suwa'i wodi ada un Al-Madani wodi ada umnu Abi Rabahin ada umnu Aslama Al-Basri odo kenan Abdullah ibn Umar de be jami mo jami se o wi on mofta jami modon on tokka jabu jamu go am di nda ada odo jodi Imam Malik wi nane daga wakati Allah wangina ada odo Makka do jura do Madina sende ada o wangi ya Madina do jotta kam wala mo metata wolwana min hala andal kam kabe mabbe yabdi jotta kam ande ma ay Madina ka dum Madina amma be den be wi zamanu man duniya rufu wala mu Allah andini khususan hala hijjubana daw ha on tarifa seton wartani mo ayru Abdullah ibn Umar andiri hala hijju o wi tabe jama mo jami koyrudo dum metoni adaw don Abdullah ibn Abbas banni kan ko ma wi den adaw do aswadun fa kan ko balejo kerim o dammu do bo den fahin o araju o awaru fahin o dokko den o ahraju fa o lajo o den fayin jungo mako do godo da hayi go wati ayi be tayino jungo mako wakati be taa jungo Abdullah ibn Zubair Hajjaj eno juude wala yitere wore wala kosngal bo gotal wala o do diwa diugo den o dokko den o dammudo den o ballejo den o ramma kinejo den fayin duniya fu wala bana mako bo andal andal sewari banti motan ada o wi hey ndebe radin mo be jami o wi he jami yam kala ko ni de fumi wadi zamanu be sahabo en temere didi sahabo en sahabo en temere didi o wadi zamanu fo o yadi be mabbe o yoti di be mabbe o jangi ya mabbe den wato dum gedi gutan o danya ma senna Usman jabi khilafa ku bawo dubi didi ada o mai danya wo be bo wi a ko senna Usman jabi khilafa ko do mari dubi didi den ayi himma ha o hebi o yidi be sahabo en temere didi o jangiya mabbe den o do yetta himbe ko de o do ma handi bo no sayyidina Usman barida dubi didi o mari fa wakati man dokal jotta ba irum men do dubi didi kana bi ngel do ko de inna be hammana ko ko yefta wala sey nyamde tan to amma laaru dubi didi o mari o do filla de denno sayyidina Usman barina o wi idha alimal khalidani to jillindir be dido andi amwalahuma jawle mabbe fala yujma maluhuma ko moy be do andi ko mari to gam man ko be hauti jawle man hautai amma to be do hauti jananno anda do je o do to sai wari ho atan wala ko yalimu wa qala sufyanu wi لا تجب حتى يتم لهذا 40 شاتن ولهذا 40 شاتن سفيان بن ذكا واجباتك دو غدو سيتو اوتو دو ماري بالي 40 او ما 40 غامو دو ماري نو غاسكو 30 كفات زكا نانغاتاكو بالي ماكو يووا كوماي سي ونا دو ماري جيمو بخاري حدثنا محمد بن عبد الله Al-Ansari qala haddathani abi hadata handaka wato chadum atawa kalal di danya kalal difa
bandido do sadi masin. Haddatsana Hishamun an abihi an Aisha. Haddatsana Hishamun an Fatima. Haddatsana Hishamun an imraatihi. Then oya haddatsani abi. Haddatsana Muhammad bin Abdullah haddatsani abi. Laita kalal liman wadi didi on hander sare kenan. To do do sadi si annana wani do kalal di kalal di kalal di bamako wala bamako wala bamako wala se waro danya debbo murna kalal lo paro be danya da na way bi be robe mi nufata fa aa to adanya kalal di bamakam ko gorko na debbo hanyu watta anana modi hadith do o bi haddathana abu al-yamani akhbarana shu'aybun an az-zuri haddathana abu zinadi an araj an abi huraira haddathana adam haddathana shu'ban qatada an anas haddathana musaddadun haddathana yahya an qatada wa an husain al-muallim haddathana qatada an anas an an-nabi an antako bingel jangi ya baba ngam babira e man kaboni kalali mo be danyi fu yottata ko be se warta be robe tan be danyi to amma anana be baba on bingel wi haddasani abi baba am on yettiam kango mana yo yotti haje to do famdi ha buri sembe to anani wane bama ko wala ha andalni to se atawa ko danyata may dum bonsu mel tan yotay haje anana kal modibbo wane bama ko wala to wara heba kalal di gondi fere bana ma ko der sare bolu sadi hala do man hala de den o woni man do kam fo wadi risku se o jangina goddo fere kalal di gondi fere o latta o modi bo kalal di man amma o kalal di dingel ma gora wurta kalal di dum do sadi masin do wada amma do fabdi jotta ko ha jawdi do anana o alaji wane jawdi kulli di o mari se o wara o maya hakin ta o heba kalal di bana ma ko der sare man do to o hebi jawdi man do se wara o danya bikkoro bikkon ko watta bana chapan enay ko temere ko bikkoy chapan e jeego jawdi bo mama ko wala to be sendanan bikkon man do kam wodi mo watta ko wadi man na ngam hebata be mara hunde fere taw danya bingel gotel ba ngel wara ngel rona jawdi man pat ngel latta ka ngel mangel kalali kalal di man se o danya bikkon dut kon ko ma bo Allah hada mo danyugo masam warda wakili en tan wakili en de weti fu o sira o o sira o o sira o o sira o kanko man mataon hidde wata dunya do da ket dikkon sare mahi mahi na tari hoto mako o ummo o yahay company fa se o yejjita company ma o sala to o fu dinan go banni o anda dum sirion ba imo aya hana shago ruma wari asali aya jodi a shago goddo ne tabi anana hore ma do teddi ko tande teddugo dum gote on ay gote on be hoppata mo to gaman kani watta atawa kalal dika chaddum wara danya kalal di man ha duniya ruman be hala duniya be lahira man fu do sadi kalal di guman do se ha da ha ma tantu Allah yedi ma se kalali duddi wara wurta lesma nonon amay gidaman boto Allah yedi ma si ataw wane bi sare ma wane bi sare ma wane bi sare ma ma wane bingel ma kalal di bo sadi do ka dum gedi gol wato Allah sa'a ona mari se bikko sare ma palla to kalali to amma to ayidi bikko ma mai latta kalal di man bonno a watta ka jumbo ta falu bikko ma mai sam wanyu kon duniya padida kon ha a woni be ko America ta baddunu kon ton sam daynu kon a tokka nokkugo juude didi ado hokka bikkoy himbe se Allah bo ra bamta bikkoy maman ko a yidi fu se kon wada ko a hoyi a yidi kon wada patto kon fuddi dum ni se Allah nota wi an naam tan na jotta duniya on yidi bikkoy maman amma fodu kon a baddina burna kon do bikkoy kedduma kon wada ko kon yidi an sodana kon limse ko bikkon kedduma wala nyamdu bikkoy kedduma nyamata irum maru mota bikkoy kedduma wala irum man wadan kon do se ko nasa fodu ko ayata awara nasa sare ayya bingel do dalal la domi tan to o domi ma do irina da bitay modi bo ka woni
Moribu bo wi akadi waddu ndiyam ibbi waddu ndiyam nangara baw asira waddu ndiyam londe waddu ndiyam wawru waddu ndiyam dam nangi meday memugo o limdana ma to man pa o limtadi a wancha ha atamba a wai na seto hauti be ndiyam jima non ay huwata kude fere kam kai Modibo do kam wawata ndika heba na yam a habdu non non an bo habdu dabutuni dilru jolde pate do Obi haddasana Muhammad ibn Abdullah qala haddasani Abi qala haddasani Sumama anna Anasan haddasahu anna Aba Bakr radhiyallahu anhu kataba lahu bindanimo hadithul mengul warti mashuru allati faraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ko annabi jo farlidini wa ma kana obi kolati min khalidaini igo jilindirbe to toni himbe dido bana nane go kolati min kalilaini fa inna ma yataraja'ani bainahuma bisawiyati fa hado kadi allah fonu en be sahaba